comme no ko mbiyanmi ko pullo jarani kam immade pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe pullo jarani kam immade pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere miɗo yillo miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Assalamu alaikum musidɓe fulɓe mon ɓe darude fulɓe TV min salmini on andintinam tan meɗen ka dowriri ga meɗen yilodira yewtida e musidal ngal jokke men tan min hewti ɗo Guindan Demba Kundan Demba awa musidɗo no wiyetela min ko Samba Mbaalo Mbaalo a hiwrama salminama onon kadi on weltanama ay ko affaire musidal yagal tun de woni waɗi meɗen jindani hewta ka musidal si tawi gonga ɓe wono o télé yette mbalojo wonɗo ha France udditimo o dépensi men kadi men aru ɗo riga men yewtida yimɓe ɓen ko fiigo yewtida e mum dara ɓantareji e caɗeleji ko wondu ɗon ko tawata wonno Allah ko moƴƴo goɗɗo yiyay ñawda piiji go donc ko gonga no feewi on noon on gimmanima lawol moƴƴol ya Allah wallu on e lawol he yoɓa en enen fof ko moƴƴi hen ya barke Allah e nulaɗo muɗum ko ɗo jibinaɗa eyyi ko Kundam ɗo jibinami min komi miñirawo Ablaye Mbaalo eyyi galle amen ɗo ko Buluman naɓe wiyete eyyi ko Kundam ɗo noon min jibina minen kay foof sa wi Buluman naɓe ɗum woni hon ɗum sare kay wuuro ɗon ɗo ga ko inde ɗo innete Buluman naɓe eyyi koto amen miɗen bondi e muɗum ɗo ɗi wiye gila balde ɗini jooɗiɗo ɓawo am ɗo eyyi joni kay a yewti daɗɗe makko kanko woni koto amen minen foof eyyi onon ɗo ɗaɓɓere nden ko honɗum ɗaɓɓere nde ko demal min gollata ga sengo demal eyyi si ndungu tooɓi min gawa simin gawi min nduulo min duulima si hunde heeɓima min gadda ko ɗum min mburata eyyi ko ɗum woni golle amen nane noon min hewtoyi ka bolol to min tawi ton yimɓe buy ɗon kadi ko nangga ñalande fotton ton ka ko ɗon tigui falira o donc par ñalande min ɓagata min yaaha min kawra min jaaha min ɗaɓɓa liɗɗi maafe min gadda min mbaɗa e maafe fi galleji ɗi ñaama eyyi ko ɗum wonno toon eyyi miɗa andi noon saare mon nde neeɓi kaka saare mon nde neeɓi saare amen nde neeɓi no feewi joni kay saabi minen kam fof min mbawta manto tuma Sinthiou mawɓe le amen woɓɓe ɗiɗo ɓen wonno kay en ganda kono neeɓi no bete kono wiɗo wawi manditade wonde ɓantareji waɗi guila wonɗon paykum e joni ɗo sansi moƴƴa waɗi sansema no feewi saabi komin boni paykum no wonirno ni e no woniri joni ɗi waɗi change no betere on tuma ha yaadu hewani hono noon joni alhamdulillah yaadu ndu ɗi waɗa seeɗa seeɗa eyyi ko yaadu leyɗe ka yaadu leyɗe yiiɗo fiiliji courant kadi no ko saare mon courant ɗi ɗo saare amen ɗo on tuma noon tawa courant ala hono joni kay alhamdulillah courant ari eyyi edula ndiyan kadi caɗele ndiyam kadi ɗi hen seeɗa kono haajo miɗen paala ko ɓuuri noon simin keeɓi simin keeɓi miɗen paala ko ɓuuri noon to sengo ndiyam kay eyyi ɗen tami caɗole kewɗe ɗe ganduɗa simin ballama tawa ɗi moƴƴi e amen ndemateriji amen komin kaɓori ɗum fi moƴƴa ɗum fof simin keeɓi miɗen paala wano engrais en e machine ngaji ɗum fof simin keeɓi ko wallito minen hen miɗen jiiɗi e ɗum nane no innami dabaji no heewi ɗo mono jogui ɗum ɗon ɗaɓɓata engrais ka dabaji ɗi woodi kono andi dula wona yimɓe ɓen fof tami dabaji ko woɓɓe hen jogui woɓɓe hen jogaki ɓe jogaki ɓe noon ɓen ko ma cooda engrais ji noon keɓgol engrais on kadi joni engrais no satti ko kaale hewɗo ittata nde heeɓa boto engrais te boto engrais goto a tawa si galle ma no mawni fi fottinanama ko remɗa kon no satti ayi kono jomumen si heeɓi wano ɗinni ballitegol ɗum tawan ɗum moƴƴi no feewi eyyi jarama min daaro tan kodirawo ma ɗo on woɗa ko ɓeydi ɗon min ko Guela Balde balde ko yettode ɗen tan onon woni ɓe harata ɓen ko yette diallojo jooɗiɗo de ko onon jalluɓe ɓe woni ɓe harataɓe yo alhamdulillahi rabbil alamin e neɗɗo yetti Allah no feewi neɗɗo ɗi yetti Allah no feewi e minen
minen komin gonata sukaɓe komin gonata sukaɓe tokosɓe tawi saare ɗe tawi ɗum ɗi tampere ɗi woodi tawi tampere ɗi woodi yo joni noon alhamdulillahi ha jo tampere ɗi woodi de kono ɓurɗan aduna kay weeɓani kono joni samori sabu on tuma min ɗo mantuye am tawi ɗum fof ko saketaji tawi ɗum fof ko saketaji tawi cuuɗi huɗo tan wi'ata a yiyata huɓere min caŋi tampere no feewi ta on tuma a heɓta ko wona maaro kay ɗum ɗo mi yiyatano ɗum on tuma kele onon ɗo maaro rematake eyyi ko ɗumanini ko minen ko gawri tan min ɓuranno remde gawri tan haajo noon remete eyyi miɗen paala remde maaro simin heeɓi miɗen paala ɗum remde sabu kono noon wanda ko gawri ni ɓuuri cellal gawri ndi ɓuuri cellal kono noon joni kombo meɗen dogana gawri ni eyyi onon minen gaajo fayida gawri ndi ñametake jawni sukaɓe ɓe joni harandere nde no woni joni harandere nde alhamdulillahi joni gawri fayida ñametake no bete andi noon ko ɗum waɗata nawnaje ɗen no ɗuuɗa sabu sa acci ko tawruɗa mawɓe ma ɓen kon ko ɗum waɗi joni nawnaje ɗen no ɗuuɗi eyyi ko ɓe tum waɗi min immi fi tabintingol tan fulagon e cosano on eyyi sukaɓen accirtake hoore mum hay sa yi on tuma mawɓe men ɓurata duuɓi ɓuuri tiiɗuɗe kono enen jamanu ngun joni fiitu ñamateji innugol ko ƴokki ko porte moƴƴinta kon tan weli kon tan magiji ɗin ɗum ɗi tampini aduna o joni kono noon joni minen mawnitiɓe ɓe tan ko minen tan fayda ɓuuri yidde gawri joni sukaɓe ɓen kay sukaɓe leyɓe ɓen kay ko maaro ko on tan ɓuuri yidde joni yo kay kono hono wonirɗon ka saare mon ɗo onon fof ɗon nangodiri woni nene goto minen fof ko nene goto baba goto nde saare kay saare nde fof ko inna goto baba goto fulɓe tan woni ɗo walla leƴƴi gono minen ɗo ko fulɓe tan won ɗo fulɓe tan ɗo fof ko fulɓe saare fulɓe tan won ɗo ko won ɗum ɓe mantorta ko tawata hande dey banne ɗum ɗon heeɓi ka saare mum tawata ko ɓantare ɗum ɗi heewi sabu minen komin manti ɗo on tuma kono ko mbimami ko tawi ko ɗi cuuɗi tan won ɗo joni noon ayi kuɓeje waɗi courant heeɓima ɗo awa ndiyam kali seeɗa heeɓima ha jo miɗen yiiɗi ko ɓeydi ɗum de kono alhamdulillah miɗen heeɓi ndiyam kala fuɗɗi heɓade joni laamu ngu no andite wondema guindan ko hono saare nde wiyete kay Kundam Demba no e nder Gambia kori laamu no andite laamu no andi ɗo no feewi sabu minen ɗo min meeɗi ɗo heɓde député saare nden ɗo ɓiɗɗo amen woni ɗo député ɗum ko ɓa haray ɗon teddini fi jande nden eyyi ɗo kay saare nde ɗi heewi jangguɓe ɗi heewi jangguɓe joni noon on heeɓi kadi yaltuɓe ko sifa balle honɗe yiɗo toon ko gonga kuuɓe darike kono andi joni golle doole yimɓeɓe natta ɗuman wono tracteur ji e sifa ɗum ɗon somi andi si heeɓi ke ɓeyda e wallude demal ɗon si min heeɓi ɗum min weltoto no bete no bete yiɗa no miña am o wino ni simin heeɓi ko remire kay ɗum ɗon ta miɗen welti no feewi kono nde ko tracteur ji no ara ɗo tracteur ji eyyi tracteur ji arat ɗo de min yoɓa kono ran on hakke ko juuti ndene hewtaya wonɗo to on ko ɓuuri hara ko boyi woodi tawa woɓɓe watin ɗo jarama Boyi weltike komin yewtidude e ma ko Diallo jarama musidɗo hono weteɗa komi wiyete Dado Mbaalo Banna kono noon onon rewɓe wonirɗon ka saare mon ɗo ne rewɓe ɗo ko jaam tan fija e jaleɗe enɗam so minen ɗo debbo goto so hebdi goɗɗo probléme ko minen foof rewɓe ɓe minen kawtata min mbajo ɗumen min mbaɗa enɗam min jatta hunde nde hay yetto to gaga jarga saka yettane yo laamu si
ɗon yewti téléma golle ɗen iɗen jogii naakoji ka ko noon ɗon hoccitorde. Eyi miɗen jogii ɗo naako amin gooto kono naako o min mbaɗnano ɗum ɗo naako o tanko o heɓi probléme jooni noon minen ɓe min jiɗa jooɗorde ni o because miɗen andi debbo aɗa jibini aɗa waɗi hirande gonga tigi gorko ma e fotima wallude kono an kala sometimes si a heɓi aɗa foti wallitade gorko maɗa o ballodiron ɓe guure nde hono yaade sengo e guure galle he kadi. A wi sometimes kera yehi school? Eyi mi yehi school kay mi yehi ha grade 11. Machallah andi ɓe nayi jiɓe fulɓe ɓen ɓe accataɓe jangga ɓe yitteɓe tan ɓe okkitira kono gandal ngal ko fanɗi fof a yawetake. Wallahi Allah gandal ngal kay ko famɗi ko fof yawetake de. Hay mi yehi school mi yehi school amen Kundam primary school ɗo mi yehi Badare Basic Cycle School after mi yehi Nasir senior secondary school mi waɗi grade 11 am toon. Gorko am noon ta ɗi yinno no mi janngu kono before mi okkede gorko o ta miɗo yaha school joni noon miɗo yaha school komi yehi ha grade 10 11 on tuma sita ala a yoɓani school fees han a wawta janngude o joni noon ko ɗum wonno koko yaltini kam ko nde garoymi ha nde keɓmi gorko ko gorko am o wi o ta kañ ɗum anduno ɗum lawan mi heɓtano yaltude school yoɓan noon no kam school fees am mi waɗa continue education am ɗum woni mi jokka gollal am e nder education am e ɗum woni jangge am ɗe o kono noon hanti way to tagaɗo kay kala ko Allah hoddiri ko ɗum taw woni koko jiita ko eyyi gonga ɓe jande feƴƴata kono noon mbiɗa andi accata ɓiɓɓe ma ɓe ronka janggude ɓa mbiɗa andi min nenan janggano kono ɓe dari ɓe wi ko ɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓe jangga. ha ɓiɓɓe am ɓe kamɓe foof ɓeɗi yaha school sona ɓiɗɗo am mo mi enti ɗo on ko duuɓi 3 o yarata nin ko ɓiɓɓe 6 mi heeɓi kono jooɓe foof i jaha school o ya ito grade 11 oɗa ito grade 7 oɗa ito grade 5 oɗa ito nursery school. Eyyi joni noon modi ma ko ɗannoyiɗo wala ɗo? eyyi modi am ko ɗanniɗo ala ɗo kañum wiyete Ablaye Mbaalo. joni noon hono ɗan gurdam kori caɗele ala toon saabu gonga ɓe yimɓe ɓe no yiɗi semestre accama ɗo duuɓi ka hitande ɓe o arat? ha kanko kay o arat de every 2 years ɗum woni duuɓi ɗiɗi foof o arat ɗo eyyi kam minen kay ngal Allah machallah miɗo yetta Allah miɗo yetta gorko am o kay gila mati ñal resi kam probléme ala sona kala ko woni saɗede am ko ɗum woni saɗede muɗum wona min wona family am wona teriɓe am foof kala no yiɗiri kam kono yiɗiri family am yiɗiri noon teriɓe am noon kadi min kay tawi gorko foof ko ni way kay ha debbo fof e duuɓi hebde comme sifa gorko am o. a sikki noon na e rewɓe ɓe woni ko an waɗata ha gorko on teddinama sa teddinani hoorema tan o ha teddu ɗon kay ko noon debbo kay ko an teddinta hoore ma o saabu si gorko ma accanima yirude wonɗin piiji ma wonɗi en koyɗe ɗum tigi wiite gorko o ko gorko o añimade kono somna e waktuji ta ko minen rewɓe minen gañi koye amin o saabu gogo gorko ma hay wima tan Fatoumata okkam e ndiyam mi yarto mbiya ɗum min mi wowta ɗum o joni noon si tawi woni an Fatoumata ko an e Penda onon ɗiɗo nawliri si an gorko wima okkam ndiyam a wi yo an a wowta kono noon Penda ɗo e ko gorko o yotitto ko hay gorko o heɓtaɗo wiide okkam ndiyam mi yarto ta kañ yeyi ñeɗe a hondore ndiyam adda ñoynano on mbawta wonde lycéme on mbawta wonde hunde wotere. waɗi ɓe nayi ko naɓumo karamo ko hara wona ɗum ko gonga jolfuɓe waɗu mokka pooj tan ala debbo kay an tan aɗa wawi wonande hoore maɗa karamo ko gorko maɗa si tawi woni a ɗoftima konngol gorko ma si wima accu a acci aɗa andi ko metti gorko ma aɗa andi koko welani gorko ma a ɗon kay ala karamo ko yagal neɗɗo debbo an tan goto e hoore maɗa wawi wonande karamo ko hoore maɗa e nder gorko maɗa because goto foof goto aɗa andi goto fi yiɗi teddinede o hay an debbo aɗa yiɗi gorko o no teddima si gorko ma teddinima rek si yiɗi an ta gorko goɗɗo ko hono wayi yiɗita ko jinne ma ta gorko o foof aduna Allah ko kalis mum tan heewi ten ko on gorko ma baso o ko on ɓurantama on joguiɗo jawdi o because on i teddinima te joni noon neɗɗo aɗa foti miijorde hoore maɗa ay no jiɗirɗa teddugal ni goɗɗo kankala ko noon ko yiɗire teddugal soko noon tigguɗoma sarte sutuduma hono yite cudduɗoma addima he nder suudu muɗum sa jokki jikku portom ɓeyni 50-50 hara ali ngal anda 50-50 ala toon no 50-50 ala toon no wawa wonde 50-50 si tawi nden ene rewɓe en boni 56% worɓe ko 100% boni o eyyi ene rewɓe poten ɗum fellidde o because an tan debbo e hoore maɗa wawa joɗade nder galle bammaɗo o maraɗon hoore ma duttoɗa jibinanaɗon hoore maɗa ɓiɓɓe maɗa ko be keeɓa gorko mbaɗa suudu te titi ɗoftoɗa ko gokkirɗa gorko maɗa o ko fi ɗoftoɗa ɗum o wona fi gara jawɗa ɗum ɗoftoɗa jinnaɓe ɗoftoɗa famille muɗum
kono gorko kala mbo a yiɗa a yiɗodirani e famille muɗum o on jiɗodirade kono dal jotki ko ha seeɗa wonta o. jarama miɗo andi tan a waji ke ɗo jiwɓe hewɓe ko ɗum waɗi gonga ɓe an ko ɗo tan jooɗiɗa ka yeehi kombo ma ko honto meɗɗa yaade? eyyi min ko ɗo jooɗimi de min komi Mansa Diankunda ko ɗo mi jibinade kono ko Mansa Diankunda ko toon mi ne'i afta noon desami ɗo nder saare ɗo kono noon mi yahat Kombo de kono ɗum ko waktuji waɗi fi jagol am Kombo kono noon ha jo sukaɓe rewɓe min kay ko mbawmi ɗumen ñagade tan no continue school ji mumen ɗi o nanga jangge mumen ɗe ha tiiɗa jangge wona goote jangge pular ɗi mboodi jangge alkurana ɗi mboodi jangge english ɗi woodi o te jangge mecce kadi i woodi aɗa wawi wadde hay ɗi hôtel ji ni aɗa wawi yaade toon jangga fi ndefu ɗum foof ko addata kalis te neɗɗo noon kala ɗo mbawɗa wonde ko an wawta teddinde hoore maɗa nde mbawa teddude o sukaɓe rewɓe min ko ñaguimi ɗumen tan no teddin koye mumen no toppito school ji mumen ɗi o siko alkurana jangata siko mecce siko school siko arab foof kala ko mbawta janggo teddin hen tan hoore maɗa because hayɗe jangge si a teddinani hen hoore maɗa a wawa hen ɗum ɗon de hebde hen hunde de ticaji ɗi tigui e koye mumen wiye ɗo yo tica mani kare minen ticaji ɗi jangguinani an student o si a parani janggude a jaɓani janggude tica wawama janguinde because si tawi woni yeehi e jamanu mo anduɗa susta piyude sa andi surtout minen systéme amen kila garɗo jo o jaliɓe hewɓe no woodi jaliɓe Fuladu hewɓe garat a yiyat ɗo inna a wawa ɗum ɗo sodde bukku goto 50 dalasi ɗum woni $50 a wawa sodde bukku $50 kono noon si hiira woyiyama hay si tawi ko 100 min miɗo faala fi ho Aissatou am yiyete toon ande ko ɓiɗɗo daɗo woni natti e soodi wutte ndongo o soodi wutte bandimay o soodi wutte antu fof fi ɗum fi ko ho nane he ko ɓiɗɗo kaari o woni ɗo e ko ɓiɗɗo ma o nante fi e hiiro ko ɓiɗɗo kaari o woni no ɓiɗɗo ma o nen janden ɗon dangasata ɗon janden tan nden ñalande wotere rek si jande nden a mayida jan hoone voilà min ɗin ɗo han miɗo janggi welano kam hanko won ɗo nde hoore am ɗo ta neɗɗo a wawa ɗum ittude mi itta yero ko won ɗo nde hoore am ɗo komi fecca ɗum ɓiɓɓe am ɓe kono ayi mi wawa ɗum ittu kono noon kala ɗo mbawmi yaade han ɗo leynangue anna ɗo mi wawat funtinde hoore ɗe wakkili ɗe ɓaasi ɓe addi bukkuji ɗin ɓe nima anda honɗo woni rong e honɗo woni korek wallay Allah hay joni jooɗi si ɓe addi bukkuji wallay Allah mi ittindirama honɗum woni A hoɗum woni B hoɗum woni 1 hoɗum woni 3 o 10 ɗum foof miɗo wawi ɗum ittidirde o ha jo because ha jooɗi ɗo hoore ɗo hay hunde en ko yalti ɗum woni ala si a leeɓi English mi nanat o eyyi jarama Mbaalo Mrs Mbaalo jarama boy hara mi weltike komin yewtide e moɗo kon kam on ɗo minen kala min beltanima on Buy on garde ɗo saare amen ɗo nde min beltima Buy miɗen gandi on jokki pulagu ko on yimɓe fulɓe anduɓe hunde e miɗen ñaagui Allah yo Allah nabru pulagu ɗum yeeso yo Allah acciɗen ha ɓooya juuta ko mbiyami rek ɓiɓɓe fulɓe ha joni tinnoɗen nanggodiren bonen hunde wotere mbaɗen enɗam gotam ta wona mi jalanama kono ta to nder ɓernde am to somi heeɓima han miɗo wawima warde ko jokkodiren nanggodiren jiɗodiren jurmodiren kormodiren o jikkodiren ayiyat weeli metti enen foof en kawtat pullo hay goto goɗɗo wonani hen janano goɗɗo ho a yii kono si en jiɗodirani en nanggodirani en jurmodirani en kormodirta ɗum ala nafa giwɗi wona ko woɓɓe jalta en jiyen famille ji janani taw ko nanggodira ka en ha tiiɗa nanggodira ha tiiɗa enen yimɓe meɗen sappo ɓe nanggodira yiɗi en ta ko yimɓe mumen ɗiɗo kala ɗo mbawɗen yadde ko ka en polata en ɗon ha ɗum wiite mawɓe men fulɓe mbiyo mi anda ko domru woturu asa kayen fi ngewa ngayka wota ulludu woturu ara humna ɗumen kayen fi sappo ɗi no mbawi fodden hoɗum waɗi ɗum ko wasde kawral meɗen ngal ɗo te miɗo ñaagui fulɓe no en mbat en ɗam enen foof kawren jiɗodiren bonden e fija e jaleɗe kala noon ta en boppani cosanji meɗen ɗi o eyyi jarama haray min salmina o musidɓe amen annitinamo meɗen Gundam Demba Diallo mi anda siko soƴƴare ni weeli ha ɓuuri siko on ɗum kono Mbaalo joni danki kelan ɗo hara miɗo yetta caméra man ɓe mi wondi e lawol ngo woni Moussa Diallo e Abdoulaye Mbaalo e driver amen on Mamadou Aliou Diallo hara mi yejitani noon Samba Gueladio Mbaalo ha France mo anduɗa kanko dépense men tambitimi yomi hewtu e dambuɗe mum yewtiɗen tawa yimɓeɓe wooda ko janggi hen hara on jarama ko jokkuɗon mon komin musidɗo on Kadidiatou Diallo onon fulɓe ti on beltanama no fewi pulago foof weltanama comme no ko mbiyatmi ko pullo jarani kam immade pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere miɗo yillo miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe pullo jarani kam immade pecce jemma
miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe ko pulla jari ɗum feccude ñalawma tere